hande pinale gollal bandiraɓe silaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗe en tigui ha mbawɗen jottade hande oɗo ñalawma ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jettani kadi seramɓe men hilifaɓe men diine en jetti ɗumen no fewi en jetti kadi bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe daroɓe Ayaw Pindi TV jamma e ñalawma suko hakkidi ko yalti kala ene jeeɓa enen mbaɗi commentaire jettora min tedduɗo timmuɗo faade moɗon sikki ala ko Tidiane Toussar debbo mo horndolde Sara Niang ko on tigui ari yewtude e moɗon yewtere mon pinal hanke hande oɗon gandi noddi ko culture men noddi ko cosaan men noddi ko sagataɓe ɓiɓɓe rewɓe fulɓe sagataɓe ɓiɓɓe rewɓe worɓe fulɓe tigui ko ɗum pinal hanke hande noddi hande noon sukaɓe notitima en hande noon ɗo ma saf kanel ma ur kadi horndolde oɗon gandi ko sukaɓe dariɓe lang gam wawɓe yewtude pulagu ngu hano hannirta ni kono kadi yewtuɓe Fouta e Kumbado oɗon gandi ɗum weeɓani so tawi neɗɗo waɗi musique ha yiitimi hen hoore mum tan heewi ko dogde faya Dakar walla faya banggue goɗɗo ɓeɗo sukaɓe noon ko jooɗiɓe Fouta mbi tigui ene guittana men toon yewede ɗum noon jettora min timmuɗo tedduɗo faade men min dañi weltare huccidde mon hande ɗo min jiiɗino yiidon ɗo guila boyi tawona hande so wiyama holon wiye ko Baba Senghor gorko kanel e kanarejo kanel manggo dow soringo min mbi kadi hande noon pamon ko coupe joɗɗo naati ɗo o ko hole on o ko Fat Kiné yewtu leñol o ko debbo horndolde Sara Niang paliɓe e Boubou Diéry Hadrago e Molarango herse Allah yiyedede hande noon ko enen kuccodiri ɗo ɗum noon mbeɗa wima bisimilla ma miñiraguelam bisimilla ma Keynam calmodira e bandiraɓe assalamu aleykum fuutankoɓe mi salmini moni kala inde mum yettode mum to woni foof mi ari haɗo mum dokki ɗum junggo ko weltare mawde wonande mi arde mi hande Pindi TV nodditade Keynam sehilam ko weltare mawde addi min hande Pindi TV haldude fuutankoɓe yewtidde mon ko famodirde mon kadi nde taw noon aduna ko yewtere aduna ko échange échange woni gossodiral miijoji gonga kaden ɗon ha garta Allah jarama Baba Senghor Fatou Kiné bisimilla salmin bandiraɓe assalamu aleykum mon bandiraɓe mi salmini on ɗo gonnoɗo en gonir ɗon foof caggal yettude Allah e laaɓi muɗum e yettude jinnaɓe hande koye weltare mawde dañmi adde ɗo e Pindi TV e tawɗo Tidiane Sar debbo mo horndolde Sara Niang vraiment mi weltima no fewi merci beaucoup bisimilla moon heddiɓe oɗon gowti ɗum ɗo ko Mamma Gueye saaha foof noon mi wiyama Mamma Gueye o wiya kam ala Tidiane yetto mbimi min ko melami foof ko ɗum mbiyammi ɗum noon min mbima Seydi Gueye oɗon gandi ɗo gowti yidemo ɗo tigui o addana en horde welde o hongganen kadi ko hongata ko ne weeli machallah ɗum noon hande ko Farba kadi jaggane en ganduɗa e nduɗo hoddu weldu so wiyama Farba tan ndeysan ma miijoji kote o gorko pullo tuddiɗo leppi leydi kono leppi leydi tudɗaki teddugal makko woni Abdoul Lata Gawlo oɗon gandi tigui waɗino ɗo golle joɗɗe aduna noon ko dani tan o ko nder famille makko tawete ɗum noon min mbima bisimilla ma Farba bisimilla ma ɗo e Pindi TV ko wona ɗum ko hande Mamma oɗon gandi eɗen dañi sunare en mbawani ganduɗa ɓennude émission he tawa en duwanaki oɗo gorko pullo ganduɗa baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi kadi koɓe mbaɗani waɗi kadi ñalade so wiyama holon tan ɓerɗe dogata hande koye kalajo Ablaye Elimane Dia oɗon gandi gorko pullo ligganima pulagu hano hannirta ni ligganima kadi fuutankagal ligganima yimɓe foof mayde noon ala jasirgal nde won noon neɗɗo ma ko golle ma e balle ma so tawi a wirnima aɗa acci ɗo golle aɗa acci ɗo balle tigui ha a mayata gati golle ma e balle ma tigui ene keddi ɗo gorko pullo tuɗɗima leppi leydi kono leppi leydi tuɗɗaki teddugal makko min mbi kalajo yo Allah ɓumno ƴiyema kono ganduɗa fuutankagal yewama
haalpuloreɓe kadi jewama mayde noon ko lawol mayde ala jasirgal kono a yeehe sahama a yeehi kadi nde jiɗaɗa a yeehi kadi yontoma hamin mbiye yo Allah yurma yaafoma ɗum ɗo ko témoignage men seeɗa tan mo mbawɗen addude e kalajo eɗen gandi kala ko kalɗen e kalajo eɗen jaɓi ɗum hano hannirta ni par ce que ko gorko pullo ɗigi tigi jarama Senghor machallah kalajo en mbawa haldude golle mun en mbawa kadi eɗen mbawi wide tan ko gueeƴi mo juubi yolo mo taari ɗomɗa nde wonnoon eɗen gandi tigui o liggimo no feewi ko noon tan aduna ko noon tan ɗum noon garti tan joni koye yewtere men haade men artude e yewtere mbiɗa sikki hande ɗon ɗo humban seeɗa noon en gartan e morceau jurwuɗo tan paten e yewtere he kadi gonga
gonga tigi ko yaadu weli fof jaajade ɓuuri ko noon tigi mawɓe men adinoɓe kaali nde wonnoon ɓe tindan ɓe daran ɓe ciftinan kala hen kadi ko keɗiɗa ma dañ hen gandal ma dañ hen kadi pinal alhamdulillah morceau waɗi changé machallah ɗomin panno ɗo on gari ha ɗon en calmini bandiraɓe kala daroɓe Ayaw Pindi TV mone moon kala inde mum e yettode mum nde wonnoon mo limti kala juuma ko ɗon calminami Coumba Tokara nenam toon to France woni Coumba Diakob mi salmina Diara Doumbé to France mi salmina kadi bandiraɓe kala gartam tan koye Baba Senghor machallah ko jimɗon ko ne weeli kadi ko keddotomi e ko jima toon fof ene tindini ene fammina ko ɗum kadi dareten nde wonnoon so tawi ganduɗa neɗɗo yimi a hettima a yiyani hen hoorema a dañani hen gandal yurminaki jalnaki weltinani jibiri ndi ala sens machallah ko jima toon ko woni findina ene tindina hamin mbiya tan kadi yo Allah nawdum yeeso hokku on ko jiɗɗon hen ko Baba Senghor tigi tawetoɗa ko Fouta Coumbajo kono ga e Dakar yimɓeɓe ɓuurani andude ma no feewi kalna yimɓe seeɗa carrière musique ma eyyi a jarama Sar mi weltima Baba Senghor jeeya ko kaneleje cuuɗi men Fouta diwan men Damga ko fuutanke yimmum fuutanke bamum ko juddu jeeri noon ko maabo maabo ko ñeeño jiɗɗo ñeeñaako jiɗɗo simpude leñol ngol kiranɗo leñol ngol addana naate naalankaagal ngam leñol ngol ɓeyɗo ƴellitaade gooto wonnoon ɗum goo ɗiɗi enen ne sen ngari mbawi nawde ɗum tati nayi goɗɗo ne so ari jokka ngannduɗen tan ko fodde men yidde men eɗen jiɗi noon wallodirde leñol ngol sabu ɗum no kewɗen wiide naalankaagal weeɓani ina eɗen goni suka noon eɗen dilla hen eɗen dilla hen ha jettiɗen peut être ko jettiɗen ɗo ha joni noon eɗen jiɗi noon ɓeydade ellidde ngol nodden bandiraɓe men futankoɓe yiɗɓe leñol ngol yaara yeeso geddiyankoɓe men walloɓe men ina fof beela mbaɗeten ene wawa ɓeydade yaarude yeeso ko noon tigi Abdoul Wahabou ɗo memata ɗo ne weeli machallah min nani ka jangguinowo ka professeur en même temps kadi ka jimowo eɗen gandi gueɗe ɗiɗɗe foof ɗe gona bebɗe koɗe cattuɗe ganduɗa janguingol ko hunde mawde ane jamma e lalade e miijade e sa fini holko janguinta yalla ko sukaɓe ene metti kadi nawda hen kadi musique ko hunde ganduɗa musde holno gerduɗa ɗum weeɓani anen naalankaagal yimɓe ene keewi wiide anani naalankaagal ko hunde hirore a wawa waddude ɗum e goɗɗum soit sa yiɗi ɗum jaaboma a accat ko waɗotoɗa goɗɗum o gara mbaɗa e mum tarbiyu beela sa yiɗi heɓ hen ko jiɗɗa hunde fof noon koye yahat koye bawɗe Allah joni noon ko enen kam guila eɗen goni cuuha eɗen hen eɗen jangga ha en batti janguinɗe mana no jiɗiɗen wiide naalankaagal fooli yidde naalankaagal ngal kañum fooli yidde janguinɗe nden ko ono mayro koye ɗiƴam men woni en mbawa ittude ɗum yeehi ha woni e nder men hankkadin en mbawa yaltinde ɗum beele ala gueɗel hen ɓuuri fo poltigel jangde nde foltaki malla musique o folto e jangde nde jangde nde ene haaɗi ɗum yuɓɓude no feewi par ce que sa ƴeewi seɗen liggo e année scolaire temps mo école ƴettata o ɗum artisiyagal jaɓata ɗum walla wawa yaajude kono enen noon eɗen ƴeewa waddude hen eɗen ƴeewa nawdude ɗiɗi kono kam ɓurɗen yidde ko naalankaagal tigi tigi ɗon famnima Baba Senghor joni a hokkat yimɓe morceau on kokkat yimɓe morceau goɗɗo garten kadi e yewtere hen yewtidema to mbaɗen juru
ndeysaan ndeysaan mbiɗa machallah Pindi TV so pinal hanke hande so machallah mi wino kadi so tawi ganduɗa oɗo coupe joɗɗo machallah so naati ɗo oɗon gandi golle ɗe gollan oɗon gandi Ndioury Demba fusi Fouta dañi toon ko jolfuɓe mbiyata ko buzz yimɓeɓe foof nde belto e morceau he machallah kadi yimɓe kadi eɗen jiito hen koye munen mbiɗen noon sa yi Wourossogol ɓe tawata noon daneji ɓe wi koɓe jaho joni non mamma ga yahat joni mbeɗa andi voilà walla jaari a yahat de ɗum noon machallah morceau waɗi fayida kadi o jirwi o nottimi inde makko joni gartanmi koye Fatou Kiné debbo mo hornolde Sara Niang Fatou Kiné Gueye Fatou Kiné tigui ɓurno joɗade ko Louga hande noon aɗa tawe Fouta e Kumbaɗo kadi ɓurnoɗa andirede koko fate banggue suudu safrirde e santé hande noon a yiyama e jaɓɓal gongal e wayla wayla goɗɗo arti ha e musique hol kaddi ɗum bon addi ɗum tan ko yidde rek par ce que eɗen tawi ko gonɗon ko hôpital waɗi 15 ans de service donc aɗa andi gon famɗani
mais kañum nawdu noon kani jiɗi nawde noon somi liggoyani mi reme banggue nalankagal par ce que toon to Louga to mi woni toon e tourɓe ne wiye pini pinal du moins pini pinal donc somi jippinoma ko toon jahannomi mi ndino troupe amin jima amin gama ɗon fuɗɗimi nadde e troupe aji he mais min affaire nanaka kam ɓoyɗi ɗum guila étant komi cuhlel min komi jimannoɗo hayno gonmi hôpital ni sabi cakkitimi wonde pédiatrie aɗan toon ko sukaɓe goni toon joɗoto sah mbiɗa yiman cuhlon kono pour mbawa funtu ɗum ha pikiraɗe mais arani sin ko sago mom yitere wayata c'est vrai mi ɓooyi hen ko métial ngal ngandum ngal mbawmi mais finalement tan mi abbitima e banggue nalankagal ngal voilà nalankagal ngal ko ma jaaɗa Fouta jilluma Fouta ɓeydiɗa wadde développé nalankagal malla non au fait mi gummotomi Louga ni c'était nalankagal ngal ittimi Louga nayi hen Fouta no pamir ka c'est parce que mi jooɗi ha un moment c'est vrai mbiɗa may troubaji he mbiɗa ara Dakar mi yahtano son uji mi yaha fuɗɗimi wadde tourné en jaami ɗo ha Paté Gallo toon jiiɗimi wadde sorti toon jiiɗimi wadde clip mine Kouthia e son ceerno Seydou Bam Paté Gallo après gartumi noon mbimi joni noon heddi komi yaha wuuram mi yaha Fouta mi anda Fouta mi anda culture Fouta donc koɓe gandam mi anda ɗumen ko ni jarumi Fouta jaami noon joɗorimi toon nde jaamine noon Allah waɗi natodiri jiimi Mabel min dendino orchestre aji fati yewti jamanu tawtoye pini tawtoye yonta pinal yonta pinal voilà joni ko yonta pinal o tan yahata mbiɗa sikki joni ko yonta pinal o yahata voilà ko noon tigui nde tawtoyɗa Mabel nde ko nden musique ma ɓuuri wadde développé malla ko avant ɗum ɗon ka balla noon malla ko ma ndesodirɗon nde puɗɗon rendude musique malla on ndendi musique guila on ndesodiraɓe non au fait min hen dillannomi waɗno musique ɗum nayi kam Fouta aussi mi jaami nde ko ɗum nayi kam Allah waɗi noon o tawti kam heno wonno konkone hawre mi ari min dendi min continue ligguey o rek yaari noon tigui ɗon laaɓi Fatou Kiné Gueye joni gartanmi koye gorko Kanele Kanereje machallah morceau mono joni joni mo mbiyanmami hande mo dillini Fouta no feewi weltare amen mawde yon mbad ko heewi taw so yimɓeɓe nani kadi ene belto hen han hannirta ni min nani aɗa wiya omo wiya aɗa wiya ala yarimayam anne kadi aɗa wiya ala mabelam kadi kon coupe ewa aɗan gandi to banggue Fouta hande ɗum ene ɗeɓa weñade toon seeɗa quoi e banggue fina tawa men par ce que yewtere ndeɗo ko yewtere pinal hanki e hande so tawi ganduɗa noon ko fate pine meɗen hande gaari hen la budde ala en mbawa ɓennude taw en jewtani hen jewtami jinmi jewten koye ganduɗa e Mabo an ka Mabo kanko ko cuballo on ndesodiri noon holno gurduɗon hande e jamanu hen en tant que kanko cuballo en tant que an Mabo holno gurduɗon e nder reedu kadi koye nder reedu Fouta so wonino e Dakar c'est possible so wonino caggal leydi Europe ene wawi wonde mais enen Fouta taw ɗum yettaki en toon taw holno gurduɗon e nder reedu Fouta en tant que kanko cuballo an ka Mabo eyyi ɗum ɗon ko gandanɗa hoorema ene muusi ene hamni ene yurmi ka Foutanke ɗi Foutanke jiiɗa Foutanke ɗi Foutanke mbima ɗum wonata leñam leña ɗum ɗon ene addani ko ɓeydi Foutankoɓe yarude caggal mi sikku neɗɗo rokkate komo yiɗi neɗɗo rokkate komo yiɗi rokkate kadi komo wawi yadude komo famodiri sa yi min gari min denti min mbaɗi blog goto c'est parce que kamin pamodiri kamin guiɗi ɗiɗi addani min resodiri Foutankoɓe no ene poti famde hande dewgal ala ko ñeere ala ko toro ala ko jawanɗo ala ko komo jiɗɗa mo mbawɗa yadude mo mbawɗa wurdude mo mbawɗa wurdude ko on tigui anani de jaɗata il faut kamɓe ɓe paama ɗum so tawi koto Dakar ɗo aɓe paama ɗum so tawi koto caggal leydi to aɓe paama ɗum wonko yahay kono Foutankoɓe paamani ɗum Foutankoɓe paamani ɗum taw aɓe poti noon famde par ce que Allah joomen wiyani bani cuɓɓol o wiyani bani Mamo bani toon wi ko bani Adama
tigi tigi holko mbiyata hande holko conseil mo dokkata hande ɓe woni ɓe jinnaɓe jiya oɗo ko cuballo malla oɗo ko toroɗo malla oɗo ko maabo malla oɗo ko labbo ɓe sukaɓe ɓe jiɗodiri ɓe jiiɗi resodirde jinnaɓe ɓe calo haɗaɓe resodirde ha caggal mum koɓe cali ko ɓuuri harmude ara hen par ce que so tawi ganduɗa dewgal nawama jama humama ngal koko dagui so yiiɗi wona cuballo so yiiɗi wona maabo so yiiɗi wona labbo so yiiɗi wona toroɗo ngal daguima joni kiba noon kamɓe ɓe sukaɓe yiɗodirɓe ɓe cala yimɓeɓe jinnaɓe cala hokkodirde ɓe jaaha ɓe mbaɗoya ko harmi ɓe jibdina malla goɗɗum holko mbajotoɗa ɓeɗon mbajoto min yoɓe garti hakkillaji ɓe ganda enen foof ken bani adama enen foof ken bani adama a yiyat ɓe calo ɗum o yaha ne fija ɓe daƴa ɓe kalata o yaha ɓe ferguito ɓe ƴetta ɓe naha ɗon fof haɗe fawde wat ko Allah yiɗi ɗum ɗo fof haɗe tawde ko Allah yiɗi ko Allah yiɗi ko aɓe jiɗodiri aɓe paamodiri dokken ɓe jaata ɗum woni dokke yaaloɓe yo jaatu famdudu yo jaadu ɗum ɗon yaadoɓe yo jaadu ha joni kadi en beltonto bandiraɓe men tan kadi en beltanima bandiraɓe men daroɓe Aya Pini TV ha joni en calmini noon mawɗo galle wiyama Daouda Moussa Dia en calminimo en juurimomo en calminan kadi Abou Samba Diom woni directeur men enen gandi bandiraɓe jaari miñam tigui nanɗo jooɗi mi salminan bandiraɓe foof daroɓe Aya Pini TV mi salmina Kadia Dieye ha toon to Canada Fati Gamel en calmini bandiraɓe joni on dokkaniɓe morceau dabɓo tan eɗen mbaɗe signal eɗen gandi yewtere nde ne weeli kono ko Alpha Iddare wiyata ko noon ko weeli yonata kono en keññan hen seeɗa tan hokkumin seeɗa tan voilà Listen. Listen. Okay, Nanka. Listen. Listen. Listen.
Ndeysan. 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 D'accord. Ndeysan. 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 Tigi machallah weli safi wuli jaw kadi yettama ha tigi damen panno do ngari ha don machallah hamin biya tan yo Allah dal don daade de ko juuti do jiddon yettade do yo Allah yettinon don machallah mama gay adandi bedo sukabe so tawi gandoda be ballama eden damini jango e jango baba mal fouta machallah dande keden annande bamal ka jettu disil bamal mal ko ardan notre e ko pulago way non ko mama ko kadi way non kolli ide do taade sere jaha machallah ko to wawi rokkede dum non ko nyeñago ko cubalago ko futan kagal ndeysan yani etu dogal yalla de do vraiment min beltimi no fi kadi min ba wadi émission min parato min jettani musicien ji parce que ba artiste o ayade fana les musiciens abin jetta musicien ji ne fi surtout les musiciens won be fuuro be e ben ton vraiment machallah amin jetta aussi manager amen ndeysan ko matam naaji ni be baydi kebe vraiment ko bier ko rosa bi ko fi ñame rek so gi na wi e plan ni nen so souci tan taw no gondo ciagal mo mo walli min e ko wadi min encadrer vraiment min e rapidement tan do gondo do en gandi ko dokkane dan ko gasi holko jiddon wadde hol surprise mo jogono don lañol kalan hen sewda tan gudden yewtere nde pour le moment amin sonana corona o kam bonni programme ji fof kono min
wonno koye tourné ni waɗi ɗugande ma matam tan ha fayi dane ma e fof tan e on programme ni woni ndeysan konngol ma sakket Mabel eyyi ko weltanade les téléspectateurs de Fini TV kala ɓe mbawi wonde salmindeɓe juuradeɓe moƴƴere Allah yo wone mon wone pulagu fullo kala no wawi wonde e aduna yo Allah waɗanen jaam waɗana aduna o fo jaam jagaɗen Allah subhanahu wa taala no boros garɗo nde yahata ɗacca en ɗo ani tawi en ɗo yaha kadi ɗacca en ɗo yaaɓe ɓene yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗon tigui mbaynotoɗa non mi waynirima bandiraɓe fof mi weltima no feewi vraiment hande tawde ɗo tidiane yambo e oɗo plateau joɗɗo machallah donc ko vidéo tan à la prochaine fois ndeysan e Fatou Kiné wayno bandira wettade mawni min dañade wadde partage ɗo émission e ma koye Fini TV mi weltima no feewi min jetta aussi ɓemin gardi ɗe ndeysan vraiment min weltima et puis merci beaucoup et à la prochaine tigi tigi ko weeli yonata Alpha Yiddare wiyata so wona ɗum eɗen mbawi walde ɗo ha wiyata oɗon gandi koɓe jimata ko ene weeli ene findina ene tindina ene kadi usta stress ko wiyata ko oɗon gandi jamanu mo gonɗen hande o wona jamanu belɗo kala nde pinɗa tigui aɗa yiiya kono hebbini ɓerde ma ha heewa ndeko noon ko wayno moon kadi so nana e aduna he aɗa hetto ɗum ma ustane ko heewi en ñaaguima jomiraɗo subhanahu wa taala o nde wonnoon ko kanko tan wawi ko kanko tan waɗata ko dogata hande aduna he eko yahata ko yo Allah ittanen ɗum ko kanko tan fawen ɗum kadi ko kanko tan wawi ittude kanko tan wawi safurude yo Allah ittanen ɗum e aduna he foof ha laaɓa car ha gonten ɗo gonɗen pijen jalen jewten ndewan Allah jokkenen ɗam nde wonnon ko ɗum tan jiɗɗen wona e aduna he mi salminan kam Amadou Demba Gaye toon to France mi salmina kadi kam Amadou Demba Tarwore mi salmina mawnam Kadja Jeey mi salmina Rama Kassé toon to Amérique Mbaya Gadio accaka e Binten e bandiraɓe kala mo limti kala juumi Ibrahima Ba tigui gonɗo ɗo toke hande e Dakar kañum e jeewa muɗum Hawa Sow bandiraɓe kala daroɓe Ayaw Pindi TV onon kala on beltana mi salmini kadi Maynimo Ba debbo pullo debbo mo ɓundu hande tawete toon to France Houlé Modi Sow Kadja Sow calminama Modi Keita bandiraɓe foof calminama juurama mo limti kala juuma hande noon ko weltaram mawde rendude e bandiraɓam e ƴiƴamam sehlaɓam kadi mi renda mumen e plateau goto nde wonnon oɗo plateau haalama guila ɓooyi ko hande noon dañƴen fattange gam mi rende e miñam Fati Kiné to tigui e plateau e kañum e joom galle mum mbeɗa sikki kala ganduɗa ko humpuno on e kala nde wonnon haala Pulaar mbi konngol ñaƴata koye hunnuko jomum mbeɗa sikki on nani tigui kene deeƴa e noppi moɗon weltaram mawde rendude e bandiraɓe foof kadi mi weltano oɗo mawnam Seydou Gueye malla mi wiyamo kadi Seydou Gaye onon Allah jarama on jarama Abdoul Wahab bandiraɓe ɗo e yesso haalirde ko sehil moon guiɗo fulɓe kala Tidiane Toussar debbo mo horndolde Sare Niang Paliɓe e Boubou Jeeri Hedrango e Molarango Hersiyel yiyedeɓe heɗonno en to kaɓirte ko Samba Diop Ali wattu jarimi ñamno to banggue bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so guene o ñaawi ɗo e Pindi TV leydan pinen handawen jiloyoɗen ndimagu koye men jiloyoɗen ndimagu koye men so darde meɗen e pinale gollal